taki demi wawa lim debe saba njin mi ka hal de ka ganduda hinay fitandam saba halo be pular mbi hal de ko woné fitanu mu bonani sa tawi ka kalata ko harmani wadde mi wima monsieur le président minen de min jidi ko yawat mandama ha jottina mbada kadi mandama goddo wadde mbada dubi sap kono mi wima mi besda hen non wonde monsieur le président ande hada andi kala hada andi wonde kala ka jiida ko ka nattat kala ka jiida ko ka gasat lam ko ka gasat lam ko ka nattat wadde tawde hada andi ko ka gasat ko ka nattat minen min nyaagi maaka ya yirana min nyaagi maaka ya yirana ngaynaako ko mbadana ngaynaako ko ko darato ko ko nyibato ko ko wurat tawa sa neddo nattini tawa hayse neddo goddo ari tawa ka darato no ko darima mbi mami président de la république minen min mbi ka min jiani ko e amen e financement ji ngaynaako ikade ikade bali di mankinde Seyil ma Harouna Dia noddi kam wi mi député Adama e ko cikkuda mankini jawdi di mbi mi dum min de e sikkam cikkumi mankini jawdi di ko sikka hebe mbada financer be mbadata financer tan koy jawdi sikka weri temedde joy million taske badima weri temedde joy million be njahi be codi jawdi be ngari jawdi di kirsama nyaare taske temedde joy million gasi wadde non min di si ko don mbade financer e bali dum taki min bi monsieur le président dum taki min bi wonde minen min jidi ko darnude banque aynaabe senegal min etima dum e linguer min darni dum ta dara wallate ko mba wawa wota ngoppe ha neddo wawa walle wallate ko etotod minen min bi si ko banque aynaabe darim wallahi aynaabe je hen koy mabbe saba kala ko woni do e leydi e ka aynaabe kedata dow sika mara wadama ko tew hedata dow sika nyiri wadama ko kosam hedata dow kala mayda ko ngay bele gaynaaka ara kala ngenti lowo bele gaynaaka ara magal tuba bele gaynaaka ara gammu tiwa won bele gaynaaka ara kala ko wayi kewde bele gaynaaka ara wadde non monsieur le président minen min bi ko min jidi ko bankuji ndaro e der senegal min jidi ko mbada dum min ganda ka an wadi dum sika immima do jango jam wiye ko président darni do banque aynaade dum min nyaagima dum min torima saba minen miden gandi jango jam min goldo watta duubi jeedidi ko gonmi député kono kala de budget ari be mbiyata ministre de l'hydraulique wiyata ko wonde ma balke de mbadi privatiser sika balke mbadama privatiser wallahi nagge natta yobde chabantati mbalu natta yobde buri jeegom min mbi non se nden yonti tay banque o jogi kalis siko forage pani ko million ngaji joy sodata moteur banque o itta million ngaji joy sodo e ara senga nay mbaso dom dede ko dum min nyaagi on dum min nyaagi ma mbadana aynaabe je vous remercie. Très bien, Adama Sow, donc comme vous le savez, on est invité d'hier. Très bien.